lana fulago ngawjen kondoɗen bele eɗen poola jamgoɗen finatawamen ganden fulɓe fof ko gotum tabintinen fulago men bele suudu baba ne yaara yeeso mi yetti allah jomo o waɗimi ko ɓiɓɓulo jeyami ko fannade doro diidi gummoy rasin min jetti baba ndongo daraniɗo ngala ko fulago min jetti radio fulɓe cuuba koɓe jaɓɓimo fulago yo allah yurmo yaafo tiyane an fulo yo allah yurmo yaafo o tismano fulo aɗa won ko ciftormi ɗo ciftormi ko Nelson Mandela sabu pular wi jiɗɗo ñalande yo sood ñalande bandiraɓe Mandela nde woni président de la république leydi Sud Afrique saha goto o wi mi tampi joɗade palais o mi sampi yadude garde rapproché jam mi tampi wonde immeuble uji e wonde avion ngaji ngale jehen centre ville mi wawa dañde ko ñammi bandiraɓe musidɓe tedduɓe Mandela wi jooɗima e restaurant mbiɗa ñaama garde rapproché jam goto fof mi jogui plaque mbiɗa jogui plaque amin pija ha ɓooyi coynimi waali goto no jooɗi ene jogui plaque mum bandiraɓe Mandela wi mbimi garde rapproché jam noddane kam musidɗo oya kanko to aro ñamde men waaju ari Mandela sonni ɗum ko ñaami kono waaju ñamani eɓene jewte eɓe jala waaju ene signe eɓene jewte ene jala waaju ene woya garduji ɗi kawa oɗo holko foti ɗum jaggude ha ñamdane mabɓe bandiraɓe ɓe jooɗi ha ɓooyi waajo wi monsieur le président yaafomi hankadi yaadam yonti Mandela waɗi jungo e poos woodi ko yaltini wimo nda wat passe allahu akbar bandiraɓe ɓe mbi ko beltiɗo ɓeɗo wi ala o meeɗa yiide président ɓeɗo wi mataw o sellani Mandela wi ɓe ala hande mi haalano moon holko jaggimo ɓe mbimo monsieur le président holko woni probléme makko o wi nde cokkami prison duuɓi nogas e jeeɗiɗi oɗo wonno gardien damal ngal allahu akbar subaka fof mi yaltinte mi fiye mi maase courant ji mi wona e woyde Mandela wi noon président leydi Sud Afrique o wi mi ɗomɗat tellement gonanmi koye woyde mbiɗa wiye dokke kam ndiyam bandiraɓe oɗo musidɗo mo codanmi hande oɗo musidɗo mo mbanmi invité e table am hande wonno gardien damalam somi wimo musidɗo rokkam mi yara arani holko waaji o rokkatamo arat ha e sara huno ko Mandela taro hen wiyamo ndiyam maneni bandiraɓe Mandela wi ko ɗen gacce jaggimo hande o sikkanno komi laamimo mi warmo mi laamimo mami sokmo kono komi jaafiɗo il faut savoir pardonner bandiraɓe ɗum woni so tawi a ɓuuri neɗɗo doole yaafo ɗum doole ko Allah jogi ɗum noon ko leçon tan daɓɓo mo jinnoɗen rokkude bandira musidɓe tedduɓe joni on gudditen ɓoggol ngol 88 628 79 69 to technique to noon ko Dawda Abdoulaye Fofana gorko jontaɗo baɗɗo fayɗo sara makko ene dari Mouhamed Ndim wino koko wayni kono mataw ɓandu joni o daf mbaɗen pause ƴeewen holko non jiyande bandiraɓe e toɓɓere nde lana fulago ngawjen